ajarama Allah wima ya yettin gede ma uddit berne ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne wadi challenge walla dewgal ne sattema batto kerem walla lati amu he ahuni kumti doda kem gede ma adi yidi Allah walluma do udditare bange kayiraji adi yidi beydude arsuguma walla de yidi mbelam e do jinnabe ma e liggey ma batto kerem walla lati lumière et réussite ada wonde giri ada wonde kunundi andumane mai softani battude mauvaise langue so woni kerem so woni lari ada wonde liggey dum non batto kerem walla lari lama jumani adi di labede do situation ma do gedema yewde holko Allah yidan ma batto soin privé pewnane da larima e kerema way wonde fo selfi numéro gondo leso yewani da labida bawa andude hol soin do jom bul muttude ma dum non on talminama te on jarama no fe on jara Série Coco, mon amour. Kuy jël nee naa jël dara waañoo. Est-ce que yàlla. Hande kam ko maar hande mu ci ko waay. Sa me di ko maar. Nganda ko min tan waay def. Maaru lebbal. An yow no boyda yobdude deful. Mashallah. Te mi haran ma gidel. Ay o gida jeewo do. Hay dar waawe ndef. Hay dar. Min sa yimbe wayar ga. Suma do ñamta mi yarta. Ay. Ko sa yimo nganda wa he dar. Hay dar waawa. Yaayam non. Kanyum ñiire bunaaral waaw dem. Hey bébé. Wallahi yaay waaw dem. Pap baam ke Susan nenam tan kon nenam. Ñiire bunaa dal so def ni mam. Ma ñama kara. Kon hiddi ko. La ilaha illa Allah. Mais bébé am yes mango. Par wañu ko hulé ma. Bébé wona yaay ma fiyonno kam do nani. Bira. Yaayam. Mbada sa yaayam fi ma. Ala an gay. Peut-être ada bonne occasion odo. Hande ko min naati wañ. Hande su ñaawi maaro ko on ngoppat maaro. Ko tagi ada yaha saawi ko iswatan kadata kon nen o ñamata e maaro ko. Wed nena men fi ma. Min dal naani ba ma jodi do en. Après uwi koyre mo ko de musat. Mudo lojo no mo koyre mo ko de. Ha ko nena ma tawi kom ton on fiya kam. Yaayam ko hiri. Kon même paaw ay nok fo même da paaw gollawlo fiita mo waade yaayam nida hay god wono kanga do topita paaw so yi godden toputo paaw tan o sikkat mata o ko yidi hebtude paaw e juul makko mi andano hen hay dara ko tagi on fiya kam o gañi kam do jeew do ay no way ko du nenam neegi nena ma mo boni nena ma mo neegi no fi no o neegi an gidem an nadi yima en fiima yew mais mom redul dum dara ala uppu hande uppu rek ay hande sayi marum ko di oro esa andi ko heddi mi wona hen maaro ko rek jeew so mi woni hen me gloria o
e sukaro ala jeew ko waɗen meew ko waɗen sukar ala ɗum ɗon he gos wadde jeew ko waɗen ɗum ɗon sa waɗi ɗum ɗon yimɓe jaletde mi jeew tan fatta de fanmi holma jeew ay jeew après so woni hen vinaigre o affaire o safat e mutado jeew mutado so woni hen ditti meew e sukaro hami mbaɗi hen wisni goppon maaro an nden gandata beeɗo fof mi mbawa defde komin tan wawi jeew après welodde vinaigre o sa woni e maaro après sa ñaami ɗuma ɗo ma yo min tin sagam sew wujjiɗo fof waɗɗum hen waɗ maaro ma tan faami maaro hay goto defita ɗum noon min a mbiɗa ko mi wawa no aɗa wawi aɗa ɓeyɗoyde jikku fuutanko ɗum jogui quand même jiɗa maaro en waɗe gurodiya en waɗe suukar ganda ɗum faami waɗ maaro simple tan ceebu ndar ko gon ɗum ko gon yo mi yetto aɗan ga hande jotta dan mi yinire makko so ɓoy seeɗa joni e fan mi jetta farine mi waɗa hen alors waɗen farine dañta farine bébé an ko noon farine bébé farine he domata watte joni gom noon gom wat simple tan koto waɗen farine waɗen gom bébé gomo ɗum sa nokki maaro ko an woɗat kole gomo no wili hende hana meeɗa medde maaro dañde gom bébé wona min defanta yew koto wat noon gom koto wat noon farine mujji ɗon simple tan an ko jiɗɗa waɗnam simple tan mbaɗa ɗinta he dara joni ɓayri waajo hande feñi yonta mbiɗen mi wawata ɓoyɗo suudu makko mi yahata mi yinire makko mais so ɓoy seeɗa mbiɗa yiɗi potento e suudu seeɗa to ɓoytunde 1 minute après potento wayno fatma bébé mi jewni le joni ɓennade fat mi jewni min kuddamo wonni min de gilanen ha joni mi yaani kuddamo ɗon defa ay min ko maaro ay hami fara tan soɓe meeɗi ko maaro hande tan ɓe jiɗat kam wiyataba haydara ni komba ɗum nen mi yaha nde suuɗum ha ɓooya mi ara mi soora après mi rotta Diom an kam mi ƴeewi gila ngarɗa ha joni mi yiyani fof ko gaddanɗa wona parfum wona faɗo
wona wut xaalis kam mi haalta haala muɗum Salmata est-ce que meeɗi ummade voyage garimi e galno tan addinanima jaɓɓarima meeɗa te tan noon somi ari hikka mi addani ɗum fuɗɗum jokkatirde hakkille ma gandamima ala ala Salimata min riyam ni rek mbeɗa yaa mbeɗa arta haydaram ala sutur tan ngoni min wuurde te on sutur hema ko foti fuɗɗorade par ce que an woni jeewam a ɓooyi muñandem sa woni ɗo aɗa woyto ɓeyda kam probléme aji jooma ala aɗa resi lembel ma mbiya ala Salamata sikki onon rewɓe so gorko resi lembel tan maɗum cikku tan kala ko jogui lembel mum tottata walla so resi lembel tan tawat ken jogui kalis heɗma haalanma noon ay lembel fulla e fayida resat ɗum te ɗum tan joguimi on fulla e fayida mo mbiɗa de min Salamata mi yiyani ɗum e ma mi anda noon no mbaɗɗa ha ndesɗa kono on fulla e fayida joom ala e ma mi ɗawinima ala fulla e fayida on Salamata ko ndewirɗami no haa ko ndewirɗami somi ala fulla e fayida mi sikkan taw ma rewayam walla ma to lees ngo ndewirɗami ala haal tawi lees won ndewirɗami haal noon min noon cikka noon ka jiiɗe em fullo jiiɗa em fayida gacciɗa guiƴiraɓam foof ndewɗa em te ɗum min jiime ma ɗum tan on ɗo leeso ɓolo joɗɗinani mi ɗo rewni mema ko gillam e yidde sabu Allah ko kalta ɗo ko fof ko kecc ƴeew et tan woni galle maɓe ay min ɗum mbaɗi mam ɗo e nder ɓerdam neɗɗo wawa ɗon yettade hay nenam on waɗa ɗum ɗon babam kam haalum haalaka mbaɗan ɗum lembel ko cukalel pijirogel il faut gona e fejjude mum aɗa fenan ɗum aɗa waɗa ɗum won geɗe ɗum tan rewrina makko kono tawi gillu goonga wallahi an jiɗim de te Salamat ɗum ɗon mbi mbatta hen hakkille ma joom neɗɗo mo jiɗɗa ko ni mbatta ɗum Salamata hoɗo wi noon komi namdiɗomo tawi neɗɗo mo jiɗɗa ni poɗɗirɗa ɗum waɗirde traité Salamata situation so change seeɗa hay somo ruttima Dakar fuɗɗimi liggade kala ko ndendenimi am naldi ɗum ala probléme haali gonga ma ay probléme maji ɓoɗi jogimi ɓeyɗo noddoɓe foof ñamade jogdin ɗumen garim ko min hay ndesimi nde lembel kalis desirimo juma comme ñamlaɗo jomum woni noddu joni ha joni mi yoɓani jomum taw yurmom tan hami yalta o situation te mi haalanma guiɗel o kam somin dottimi Dakar ni mi seran ɗum par ce que mbiɗa ƴewdidir jiɗnatemi e makko gueɗam ɗe fof koko uddi ƴeew tan ko mbaɗnatnomam fof natti ɗum waɗɗi kanko tan humimi walla a wela mbimi walla a wela wasde waɗandemi kono wona gueɗe ma na guddi ala mi ala mbiɗa guila ndesɗam koye probléme uji gonɗa ɓooli aɗa noddire ñamale ɗum ko haaju ma seran worko wiidem ko haajam kay ko a haaldani cukalel mbiyami serano mbaɗa cikkata min mo kaldata komi cukalel aɗa wawi fontudemi joni
ayi ko mbatta ko ɗo fof sa sikki ko min mbaɗɗa ɗum wallahi funti hoore ma kala ko mbaɗɗa mbatta ko hoore ma te haalpulareɓe ne kewi wiide kala ko tongu dasi ma artu e teppere joomum ala jeew galle oto wi noon jeew galle feccere fittandam debbo mo korsinimi debbo mo jiɗimi illame ma mi yiyani ko wawi ɗum bonnude mi yiyani par ce que noon banggue mbaɗimamo nenam ala toon babam ala toon hay sen dañji ɓiɗɗo dañca toon place ɗum kam mbiɗi mbaɗa ɗum e hoorema accu haal moƴƴani jeew galle min kam wilimi ma tan sa ɓornima ha waɗi guerre face ma o jira ni carotte poudar jeew galle jeew jikɗo galle kilnaɗa e gallo jam tan min nguuri ƴeew kanka kilo naade e gallo caɗele tan nguurɗen te an a wona moroma jama noir ko ɓurɗa fof jajjete ƴeew hay guerre face mbaɗɗa o elle tan urul ayni min amon feccere fittandam mbima min nan tan banggue mbaɗimamo hay goto ala toon place an goto heewi toon taj ke foti yondem ƴeew aɗum mbatten conférence ummi tampo te hande jam ɗo fof wonno way fami kono noon awa pot ameɗano waw foftade wona sey jeew jalle machallah alhamdulillahi rabbil alamin gandumi ko korko muusi yo Allah serni en ndu lewru ya moƴƴere Allah amin babar hol amal bonnede de mi namne tan mi fiyata ha ino cakkinaw namdoto ay bamma sono babar hol korko bammani ha yiyeka mi kam andata taki nduyi to lewru wiye yaawa kayru ndu yaawa so korko ari neeɓo leela awɗi de baba ha ɗum no foti haalede noon ɓurde makko korka tan gueɗe Allah de gueɗe Allah de reen hen aɗa andu ko kalɗa hen tan de gandumi so odias watten ma haal won fof tan no wuli de kam makko ɓey sukude hano ɓey sukude ay jodde mi ara ko maaro ɗum defmi hande so meeɗi ɗum goppon maaro cum Dakar naaje noon ɓe mbawi ndar de Dakar ca ala caasan ɓe janggi ndefuji ko nder otilaji he ɓe mbaɗat formation he ɗum sirɗo oɗo ko nawano ɗesi hôtelier waɗanno way ɓe wima noon cagin lembel cagin lembel cagin lembel cagin ƴewno yembel no yarat cagin lembel ƴewno yarat cagin wasama ha koye ƴewno ƴewrat cagin mi sehat de a ñamata de udduji garani udduji nani bébé ayyan ko mbanmi ni ɗum joni ɗum ɗo e hôtel uji tan yiide jiiɗa ko ɗum hoora ko ɗo e wi amen la aɗen bool ñamde ma laaɓa ɗum kay ko laata ɗum beeli yimɓe ñamde nde ganduɗa mbel taƴa passeport taƴa visa on dejje 1 2 3 1 2 3
sey aduna tey maar ay ko maar tan o couleur maar way ɗum wiide tan gil ngol mi Dakar ay ɓe ɗum ko min tan wawi ɗum bisimilla moftere an bébé ɗum ko min tan wawi ɗum woɗɗo ay suppame o no woyi ɓennude an bébé bébé ala oppu mi ñammin ma goto mi ñammin ma bisimillahi mina seytane hulay hula Allah neɗɗo daro e ka tan gil subaka ha joni arda ñamde haɗa wokkit an ɗum kam dewgal jarani ɗum walla andi debbo jarani ɗum an bébé an mo yumma anda abdouna hay ñaame mon gandu ko woni a ñamata ala min di kam lamƴinat min kam no mbawni hoan tampude ko ɓe ko tagi hande ni ɓen mbayni heydi ma ñamani yani ko waɗat ko comme polo ɓolo noon ko mar ala ko woni hekka a faami min de kam min lamƴinata redam he aussi Allah jaaɓi esam defotami ñamani de ko mar no wayni yoot no wayni heew ko mbaɗat ko bébé usu billahi min al sari seydani rajim bismillahi rahmani rahim inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ɓeɗo hay goto yiɗani kam la ilaha salamata de min aji la ilaha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun an konni woni ko an addi ɗo bone kono miɗa sikki tan de ma yiriide a siwanayo walla a siwanayo ko minmi ko la ilaha hulay addu fi jom wokkir gila mayet oppuma eɓe wokkir gila mayani oppuma bébé ko ɗum woni ko cekel ma wokkit wallahi ma wokkit ɓuura yimɓeɓe tinno hoccu kuddo ñama la ilaha illallah muhammad ala rasulmara ko boni kuccita yimɓe ɗe guite an hewre ma dille ni an hay defda wawa bébé ye bébé ye a heɗaki ko mbiyata kam ko an wallu yimɓe gila garɗa e gallam mum gila ji garɗa tan jiima pawme ma guitam ɗe gandum haydara anda bébé bébé an hay defda wawa holko yumma jangguinma an awa woppude awa nawjude awa def mi kono nawɗo joom addi o galle ko goddita ngel guetel bangel pot samour jinne a wufatno kay haɗa nde wawa def o kay an naska ñam ko nde woni restaurant tan hôtel 110 ñam meeɗa ñam saggi so ñaamo maya di wokkir gila maya wallahi maya ala yo ñam wokkir gila maya ko portata ko aɗa ndi yawtata wallahi min wonnama so wiiti kam bebbe fi ɗum ha cekkinawo coupe ma ala ko gadduɗa ɗo so wona ɗum ko wayno ulludo hay defde wawa keɓonɗo tan kadi yimɓe dañde yimɓe garɗon ha hande galle o hay goto dañani jaam dekete hay defde min kam wawa en hulwoten tuut kadi o haydara ko wawa wokkir ko gofɗa ko gila maya so wona darnude jokkoni tan ɓiye bébé o jongeyaji makko ɗi o yiyata ɗi hol sens muɗum pucciɗɗa kam ɗe guite aɗa wayno ƴeŋƴinaɗo ko naw gacci la ilaha bebbe mabɓe hunde ɗo fuucay dow yimɓe ndeke hay defde wawa maya kay ɗe gacci kam hande on gattanani la banda ya sagginoy kaw mama ayat jamma heege de walla ngara coɗnoyam cakre kosam kosam yi koye maayi ta waño nan ɗo e mumudu mi defana mon ñamon ha karo allah waɗe ma barke yo allah waɗe ma barke la ilaha illa huley yimɓe hoore gila subaka ha hiira kooren gila subaka ha hiira ha kikiɗe eɗen defane o bone mayde ene o kay gila jiimimo mi andu o watta ɗo haydara ko moƴƴi ayi o kam foti addoɓe maara sénégal fof porte ɗum pelen o leli yo kaso ɗum wona ndef jaari jaari haalde ma jaari jaari joon eyo jaari ay ɗum ɗo yeti min ƴewranim ɗum haydara
ana cipirteɗe saha kañum yanata jaari ƴeew jaari ƴeewam jiɗi mi ƴeewa kam min jaari ƴeewa kam cipirteɗe kañum yanata min mbeɗa laaɓa mbeɗa anndi aussi aɗa waawi defte par ce que a ɓooyi defande anani ɗum ɗo heri mato ka jumɗo tan cipirteɗe saha kañum yanata ɗum wowi mom taw ka baɗɗo lamɗam duttiɗa mbaɗɗa lamɗam taw wattan hen hakkille neɗɗo mo jumta ala hirande no wowi wayde fof hatta min mi ñaami anani ɗum ɗo haydara ala hen kamɓe koye mabɓe ɗum ɗo en heɓtoɓe saaha roɓat ɗum gacce ɗum wona gacce wona hay dar est ce que faami min no defma woyi fof ina weeli anani ko teftoɓe ko teftoɓe kam sa ƴewni e mette ma hen en beltoto kamɓe ko teftoɓe min mbaɗɗa fof ene weelimi d' accord ala caɗele ƴeew ar min ma waɗ défendre waɗma défendre ha ƴeew min waɗama défendre ɗum hay goto wawantama hay dar hay goto wawantama hay dar ar nani dej roy masa dej ɗum wona haydara a ɓooyi defden weela ɗum ɗo so heptimama rek ka jumdu tan wala probléme est ce que yallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe yeɓɓe Fouta Plus on calminama on jorama kadi en gaari épisode men 5 kadi en gaddi hen analyse uji men wonko jiiɗen épisode 5 o hakkude joom e sohnaji makko garwaniɗo woni jeewowo on jii guila o waɗi lembel on jii o yeebima jeewo o yeebima ganduɗa jeewo o gila e haaluji jewte ha e ko nafkanno ɗum fof o dartini wona jewte belɗe wona golle joɗɗe wona koltu moƴƴu wona ɓurnantedi beldi hay mooso moƴo o natti dañji e mum e mate ɗum ne kadi ina foti wonde hakkunde gorko e debbo e ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamina so tawi humama kala ko fawino jihnaɗo debbo o wonti e dow hoore maɗa woni holɗum ñamminde yarnude holtinde no ɓuftiri e ko urni e needi mum e hoore mum koye ma wonti e tawno debbo kañum enke wiide debbo bondo ala komone ha ka woodi Allah subhanahu wa ta'ala fari ɗum an gorko o saɗa jogi waɗambo holtinbo ñamminbo yarnumbo kala kadi ko yiɗi ko ɗaɓɓi ko ganduɗa yaltani sharia waɗanmo weltinmo kadi kala kada wawi taw yaltani sharia waɗanmo ina waɗɗima haaldemo ko haalduji belɗi
ene waɗɗima fijjude makko e jaldude makko kadi ina waɗɗima ganduɗa kala wallodirde makko kala ko ummani ko faati ganduɗa e banggal gurdam kadi ganduɗa kadi yewtidde jomum ina foti wonde hakkude mon sabu ko ɗum waɗɗima te kadi so tawi a waɗani ɗum ka ñawdoyteɗo janggo yawmal qiyamati kadi so tawi a nuɗani hakkude mabɓe ka ñawdoyteɗo janggo yawmal qiyama janggo ma ara yeeso jomma bangue ma ina fukki wal iyadu billah ya wali on ñalaw kadi Allah subhanahu wa ta'ala wi so neɗɗo o an a andi a wawa nundude fondude so wiyama fondude ganduɗa ko waɗate ko doole ina mbaɗa ko woni jawdi woni haalduji belɗi ha heddi ko woni e ɓernde ɗum ko Allah tan andi so tawi neɗɗo o a wawa waɗ ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi wa in khiftum alla tu'dilu fa wahidatan aw ma malakat so tawi on kuli goto o moƴƴi ceerno wadde ko wawi moƴƴi so tawi a huli nunɗal ma e fondoydema hakkude mabɓe ceerno haaɗe goto ma nanga hen mbasa lorrude ɓi janano mbasa kadi fagganade hoorema bakkatuji janggo yawmal qiyamati ara ande ña hasbore maɗa sabu kala ko mbaɗɗa janggo ka ñawdete ɗum janggo yawmal qiyama e tawno ɗiɗoɗo hakke ko hakke mo mbaɗɗa o neɗɗo o tan ko on neɗɗo mo mbaɗɗa o tan wawma yaafade Allah subhanahu wa ta'ala janggo sa yeehi toon an kay ko hasbe tan keɓeɗa totteɗa bonɗi maɗi wadde neɗɗo o ina foti moƴƴinde gonɗigal mum e joom suudu mum ha e neɗɗo goɗɗo fof noon kadi en jii hen kadi e nder hen yummiraɗo o en jii waɗi hen golle nde ñaare e ɗiɗaɓe debbo lembel o ari nde holko waɗi yonta defde o ƴetti ko lamɗam o naatoy e waañ o ɓeydi e berme he mati hande ina haani e yumma ponnoɗo fottude e yumma ponnoɗo foccude e yumma ponnoɗo fondude e yumma ponnoɗo fewnude e yumma ponnoɗo waajade e yumma ponnoɗo yiide ɓiyum waɗa haɗa hajo fiya mati yumma hande ina foti daro darde ɗeɗo golle eyyi neɗɗo hoto yejit kam ke wiide kala ko ñaale nagge muyni nagge kala ko nagge ñaami ɗum ñaale muynata e kadi golle yumma kadi ina kewi rufde ɓiɗɗo ɗum no ene wona sababu hande ɓiye rese banggue goɗɗo daña caɗele taw caɗele ɗe ko ñamlano taw ko an waɗi ɗum rutti e maɗa rutti e ɓiɗɗo o lorla hoore ma lorla ɓiɓɓe ma wadde yummiraɗo ina jogui foti jogade sifa so tawi a yiiɗi ɓiye rese e nokku deeƴe toon jogo toon yumma tinno kala gaddaɗo e ma woni yummum toppitoɗa ɗum wallahi ngan saga so ɓiye yalti tan dañata yumma so tawi a moƴƴini kala ɓiɗɗo mo jiiɗa waɗi ɗum hoorema kono ɓiɗɗo mo jibinɗa kadi e reeduma ɓe kalto yihima jooɗoma foftu ma dañ hawre gorko bawɗo yurmade ma hawre gorko bawɗo muñde ma hawre gorko bawɗo waɗande kono so tawi woodi no waya ko yo Allah dandu tan yo Allah faabo yo Allah dandu en bi jayi rasul sallllahu alayhi wa sallam kadi hande kadi ko ɗum woni ko jaltinen épisode men oɗo inchallahu taala jokke golle wadde nde abonné machallah ina yaara yesso kadi yimɓeɓe beltima no fewi kadi hono ɗeɗo golle weeɓani ne wawno waɗede jalni ka tan haɗa ɗon kono ko woni koye série o ene findina ina tindina ina janggina kadi ina weltina kadi yo Allah weltane enen kala sallllahu ala muhammad wa ala ahli beyti tayyibin at-tahirin assalamu aleykum wa rahmatullah